assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe on calminama goto kala inde mum yettode mum weltare arde plateau mon yonta hande min calmini kala yeɓiyanke Pindi TV min calmini en moɓe serenɓe wonɓe Sénégal min ñaagui duwaw kadi hamin ñagonoɓe en yallah junnu balle moƴƴina battande mi salmini en ardiɓe galle Pindi e technicien ji ɗi mi salmini yaadiɓe am ɓe mi salmini onon foof kala ɗo mbawɗon wonde e mbawɗon wonirde machallah mi hokka konngol en yaadiɓe am ɓe salmonire bandiraɓe ɓe Salma mi salminima salmitimama madame Diaye giɗenam bannam Diaye to a salminama si farema assalamtu aleykum awladu Mauritanie assalamu aleykum bandiraɓam fulɓe ko debbo dondu e cammalle bari Fouta ngara jewnako ngara jiya ko wara jewna cagga yettude Allah ñula ɗum salamide nene baba hande noon weɓatade ana fuɗɗima wadde provocation Diaye mi salminima madame Diaye mi salminima kadi ma Salmal Aydara mbiɗa hande weɓata so nari webdere en kotal galle jodde assalamu aleykum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV mi salmini on to gonnani no gonirɗon yo ndenka Allah wone moon ko Diary Ndiaye debbo mo hawre hawnigi walla debbo mo padalal Wuro Siredi Ali Tambato walla debbo mo magama e litama to woni Mauritanie from Mauritanie baylo boɗejo mi salmini kadi bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe foof fullaɓe lamɗam yontaɓe mi salmini on mi salmini wa diaspora mi salmini kadi ardiɓe galle o woni baba Abou Samba Diop Diobo Jubba mi yer Diobol Kounda kawa amen baba amen neɗɗo amen kadi sehila amen kadi e technicien amen mo meeɗa wadde décroisé mo meeɗa amde woni Djiby Dieng mi salminima kadi gorko mo Kanel o mbiyama tan hande Salma nena nappa kono invité ala kono ko minen gonɗo hande wulat welat ƴettere kadi ha salmini on kadi a jarama weltanama waɗi fayida no Diary wiri wonni tan hande ko entre nous comme no min heewi waɗirande wonni saabu komin jewtata ko ene waɗi concerné en mode politique kadi e rewɓe kadi rôle debbo kadi e politique ha tengde politique sénégalaise donc sans plus tarder tan mi naten e débat o mi namdo en Diary politique hande en Sénégal holno jiiruɗa politique Sénégal hey ɗum ɗo woni jolfo yo doh Dubai yonam hande mi haalama ko gandumi e komi anda sabu Balla Gaye wino ko haalis indo e haalis lamba ɓe guinnira minen ko haalis politique min guinnira eyyi ëppna hande mi haala berende kadi kala jiiɗo kadi Diary Ndiaye hande ne haala Diary Mama Campane jooɗi ɗo e plateau ne haala politique wiyata holto nani ɗum walla holto ndi ɗum tan ko gonnoɗo leader mo mo ndewnomo kadi gonɗo jibbamo ko on jibinimi wodan ko gandumi politique d'accord reki mbiɗa politique hande wona politique ko politique gaare mbarodiren cuttodiren ko jomum andama e ko andanama waɗa yimɓe nela e ma yo mbare walla yo keftu ko jiguinɗa yo mbaɗi yeeni ko boni ko woni politique hande o hande cehilagal ala yewtere ala haydara ala hande saabu min mbiyama koni nefni gondon e galle jiiɗon yumma e baba politique serndon saabu bonni oɗo kaari a wonnani o se jooɗi enen jewta mo foof haala goɗɗon ha ɓernde mon ummo duhoji haareji ɗum waɗi hande politique min mbiyami joɗɗa mbasa nadde hen saabu ɓe mbaɗanta politique ɓe woni ko ɓe jarani ɗum so jomum gaari kamɓe famille mabɓe haɓen gondi entre nous haɓen belti haɓen jaggodiri kadi ɓe tagata warodireɓe leader uji ɗi mbaddaraɓe tôt ou tard kadi koɓe hawritoɓe an woni an hakkude ma e galle mum boni wawata fewrude ɓeeto woni woni golade bayi babude dunde ko ɗum mbatten politique hande woni ɓe ganduɗa ɓe saabu politique hande ni ene hamni trop ko ɗum kalami Salma no jiiruɗa miijo Diary ngo mais bon ko Diary wi ko tan hen gartanmi Diary wi ko hoɓe ganduɗa hoɓe gandanɗa koye mo hoɓe gandanɗa min gonde e galle men beldan sababune politique ɗum ko savoir vivre
ko wasde andut tan mais politique fora tagde aɗa huttodira e ɓi yumma walla ɓi bamma fota wonde non à la violence en mbawi jiri umma e baaba taw en gondanma gonduɗen o ɗum ko Allah waɗa ɗum wona min waɗi wona yumma wonda e Macky Sall o wonda hande e goɗɗo bamma wonda e goɗɗo l'essentiel enen fof ndindi so gummiɗen n'est ce pas kono laamu o Allah windi pari o wonata laamu ala ko mbawɗen heddinon kenen kumbina ha kumba tan kono jottoɗo jooɗima ha paari kono wadde jarani enen gonduɗe gaybodiri e koye men enen mbarodiri e koye men gandanɗa hoorema ko fota wonde ko wona ɗum fota wonde par ce que sa wondiri e ɓi yumma walla ɓi bama sabune politique est ce que mbarodirɗa o matinan ɗum ɗo wadde fota wonde l'union fait la force kala jooɗiri mbiyama yo Allah fawmo ɗo kadi yo Allah hokkuma ko yiɗen fof o waɗa hen sabu Sénégal feewi ko enen fof fewani so boni ko enen fof bonani wadde cikkuma gueɗe jarani ɗo ewa kono beela on sikkani kadi ko politicien ɗi ɓenna pusata saaha sukaɓe ɓe jaaha violence sabu so neɗɗo wi jalte mbarodiren walla kaɓe ɗen sabu yenna wona kamɓe tan goni leydi he wona parti maɓɓe tan woni ɗo henna beela wona on cikkani ko politicien ɗi kadi puusata yenna mais madame Ndiaye sakke ma no yiruma noon ɗatirtuma min exemple hande somi tawi mbaɗa yeeya heesal a wiyata yeeya heesal mi yi ɓanndu ma no fi 2 tonnes somi soodi heesal ma kala ko heeɓiyam komin heeɓi hooram si so mbaɗan ko waɗi mbiyami kono so produit ne moƴƴuɗo koye ma gadonoɗa wadde politicien même chose jalte mbarodire jalte badde yo famille ma ardu mi rewa hen walla an ndewa hemi ardu ala an sah an hen saji aɗa yalta wona siratene aɗa yaltani hen kono ɓiye walla ɓi mawni yo yaltu so yalti tan jamma cagga beɗam caggal ma so ardima tan mimbiɗamo caggal mo so weddima kaaji ɗin weddo hayre wotere mais anda o ko parɗo kono an ya moftu famille ma nder galle yo gon tuuba ko minen yomin gon africain ji yomin kaɓe te hayso yimɓeɓe maayi ganda so jomum ko mbiyata ko ñenen leader goto haali ko waɗi importance o wima mbadda an leader ma e leader goɗɗo e mbadda an naata hen oy tortar koɓe waɗoɓe dajale te koɓe hawrutoɓe soɓe kawriti ndi hen an holno mbatta gonta ɓocconde a yiyat e plateau ni émission politicien ji jeddodira ha tampa wula ha wula so jalti wayno wona kamɓe ne mbiya kaari mane garta wottare galle eyyi donc kono joni ɓe mbaɗi jahase e yimɓeɓe kamɓe nder mabɓe yimɓeɓe paamani wadde yimɓe ɓe paamani politique ɓe jogorani famde yimɓe ɓe paamani nangi ganduɗa politique ɓe pawi ɗum koɗo yettaki affaire wona noon affaire ko seesa wona tan gugnade tan ni e ni wona noon woni politique yimɓe jiiwaɗa politique ko ɓe ganduɗa politique kamɓe tikala politique ko violence mais non wona ɗum ɗon ƴefta suwaɓe worɓe ha joɓuɗ ɗumen jaaha mbaɗa entraînement e jaaha piya yummiraɓe sabu sukaɓe majjani kamɓe ɓe majjani yana famille politicien ɓe meeɗata ɓe ɓooyi haalnede ɗum ɓe majjani kamɓe ɗum ɓe ɓooyi haalnede ɗum tigi koɓe mbatta ko ɗum ɓe ɓooyi haalnede ɓe ɓooyi ɓe gandi ɓe tayaddi kala wiyoɓe on jalte oɗon mbarodire yaltani kañum heɓata ko dow walla heɓa hedde oto mum dow sécurité mum nan sara mum jooɗi hayso hayran ari ko sécurité o yana walla yala e caméra ma o kono yanta e muɗum yana mukko kañum kay woni kaskeji mumen ko caméra mane wonde journaliste o e wonde sécurité mum o ko ɓen kay mbaɗa enquête walla nantinowo heɓa hayre cikira ñennene oɗon député ko heeɓi ko hol police meeɗa fiyede hayre e heewa meeɗa wadde aliou koye moy ho yeeya kanko meeɗi fiyede kanko tan wonno mérité o heeɓa ensemble 100% saabu kanko goto jimma waɗa affronté o fiya hayre mais kala police piyaɗo ni hayso mbuusiyel ndiyam janggo yaltata watta ɗum eyyi ko wasi andut tan walla politicien ɓe moni fof ko ɓe deppi goɗɗo surtonira allaji bonɗi sukaɓe ɓe deppu jaari kadi arani joni politique min ko mbimami nane nefni ko min adin wiɗen nefni ko rewɓe wattuɓe koymum comme sagaraɓe mbiyene mbadde affronté worɓe en dugde en cippire mumen taliji en piye ga koye mumen kela wi kañumen foof daal ko yirlitiɓe kañumen daal ko ene jaran ɗumen politique ni jaran ɗum hunde fof mbiɗa politique ni jaranno xam de holko jaranno kam puusde pour mi wiya mi yiye leader mo jimmi o kono wiide ya warndire mukko
e ɓanndu ko jam yiɗi de kadi min si yinno an namdade kadi rôle debbo e politique hande oɗo saaha no jiiruɗon rôle debbo e politique hande honno jiiruɗon darde rewɓe ɓe e nder politique Sénégal ha tengta henna rewɓe halpulaar en wonɓe toon to Fuuta rewɓe halpulaar wonɓe Fuuta mbaɗa politique ɓe de mbiɗa yiya heen jambareɓe sabu ɓen garat comme exemple mamam Oumou Bayla Sow pour le Pérédio sabu so wonin tan ko tew fof ne nandanno heeñere laaɓi noddanta he sabu mi yii kanko itti tampere heewɓe hawrankoɓe min dari ɗo haali ɗum ɗo so ne ngannduno cokkol kanko ari ittu sokkere o addani ɗumen machine ŋaji o waɗa ɗumen créé groupe aji rewɓe ha ñande ne jeesdi jalti Kanel kayit mo ko yalti toon Oumou Bayla Sow kanko addi ɗum ɗo henna min ko ɗum wanmi ɗum jimmi e mbanmomi fa jimmum sabu ko debbo ɓurɗo temdere gorko jambar sabu baddo e bamum affronté politique ganduɗa he goto suusa ɗum e wuuro an gummuɗa to gummiɗa e bague uji ma gara mbadda e mum affronté te ko jinnaɗo ma wona hunde weeɓde sabu hol ɓurɗomo toon nen toon jooɗi kono cuusa kanko goto waɗi ɗum kanko goto darni rewɓe o andi rewɓe kalto gorko ko Ablaye Wade wino parité ko rek kanko koye on application o dari o waɗi sabu ham andi kalto ko gorko waɗi hande debbo ne wawi wadde ɗum o ari itten tampere rewɓe foof tampi munen kono ko mbiyata ko hande ene waɗi hay sa naniri ɓe barigal diwli jiiɗaɓe chance soɓe jalti ɓe ɓawlal sabu ɓe jiiɗa wonde en waɗi rewɓe tinniɓe sabu jiiɗi rewɓe wonɓe hande so woni sagoji mumen kamɓe gonata présidente de la république du Sénégal on yimɓe goni ko ballani ɓe on banggue yimɓe memde seeɗa banggue parité politique surtout e nder banggue politique henna parité hakkude worɓe debbo e gorko parité e nder politique min bon miijam jaggumi ko worɓe ɓe ɓuuri hokkede gueɗal banggue politique Sénégal wona banggue halpulaare ɓe ni mais Sénégal mbamo wiide hay aduna woni sa daari kadi ko ɓuuri hen hewde ɓe mbaɗani ko politique jeeyi ɗum tan ko worɓe ɓe min nangumi sabu ha joni liberté mo rewɓe ɓe foti dañde e banggue politique min ha joni cikumi en hetti joni noon mi namdo on debbo kay kalto darima duñet tan ko saabi ɗum sabu habbiya parité mais ha joni wonɓe gonginani parité aɗa waɗi holɓe gonginani parité ɓe mbiyata debbo wawa ardade kala ko debbo ardi bonne pourtant holko debbo ardoro fewnade ha feewa sabu jigui juru ɓe tan ko debbo wawa wonde lamɗo debbo wawa laama debbo so laaɓinoma noon mboɗo sikki wuuro ngo wayrani ko heewi ma waɗ changement wallahi kadi jurum ma woni hen changeat par ce que sa yi yeɓe mette tan engagé ɓe waɗi engagé debbo yo laamu jiyon une semaine dokkuma walla 3 mois hunde rewa lawol par ce que enen yi enen rewɓe enen gandi hol tampere yimɓe tampara hol souvent yimɓe cufrata ɓiɓɓe men fof tan maayi ladde oɗo clandestin ɓiɓɓe men tan maayete ladde wallahi so woni wuuro ngon debbo hande jonno hande so debbo ne andi ɓiɗɗo ne wayi musde kadi exemple eko mbiɗa ɗo hon ni so mbiɗa clandestin te ƴewta clandestin worɓe tan ɓole ɓe jahani worɓe tan rewɓe ɗon rewɓe ko jambre no ɓinguel ay clandestin ɓe goppani te clandestin ko risque kono ay ɓe mbaɗi ƴewn jiira ƴefta cuuha munen walla ƴefte woni deedi yahon naara e laanaji on so debbo ara sabu kala ko gorko wonno hande debbo waɗi ɗum mais Sénégal yettaki on dañani worɓe ɓe dañani taw on mentalité jabde debbo wona président ɓe ngala par ce que aɗan ko holɗum sen jooɗima fof koko feewa haɓe gandi carrément enen mbaɗi capable de tout enen rewɓe ɗum tawi mi dokkata hen oɗon sens somi dokki oɗo sens ha en jooɗima a yani élection ngaji cakitiɗi mbaɗi campagne élection bulo wontan meuve anta Babacar Ngom duñama woni no yerjama ko ɓooyi Mimi Touré en fof mais hay goto watanani mo par ce que reɓe gandi ana ja raki ana majjani holko debbo ɗo capable eko waɗa capable hay élection législative uji o bokki o waɗi en 100 o yeehi ko noon enen rewɓe enen gandi ko mbaɗɗen capable en gandi no feewi holto fewrata en gandi no feewi holto jeɗɗam woni hakkillaji en majjani enen gandi carrément enen gandi kono sa yi ɓe dokkata hen oɗon sens haɓe gandi so jooɗima enen wallahi alazim
fof ko feewa kadi wona parce que ɗum enen jogiɗiren ɓernde kadi wona ɗum de kamɓe ɗan waɗi sénégal aɓe ko moni hiniɓe te sa moni hinima ko heewi a jaɓata nadde hen saabu hande aɗa tagi moni hini an mabɓe haddene wiide ko moni ɓe mbiyata so debbo ardi debbo ni président pour on debbo ne ardoɓe ko ɗum kay ko ɗum woni debbo no woni debbo no Allah ardi ɗum ha woni paari hakkillaji enen ko Allah ardinen déjà mentalité ji mabɓe ɗi ma wonoyde jettahi ɗon wallahi ma woni debbo ma ardo inchallah to nden ma yi feewat fof kay ma rew lawol par ce que sa yi hande rewɓe suka men ma e ladde sino hande ko debbo laamino hande fof nattanno fof nattanno par ce que debbo tan andi no ɓiɗɗo wayi no wayi muusde ɓiyen laata e landa ne yahane ma ene watto ponno wadde essayé ɓe ƴeewa laawol gommi sa yi hande debbo no wayi tompude e ɓinguel muɗum oppata ɓiyumde en lumbane yaaha aɗa kay sinno hande ko debbo wono lamɗo hande rewɓe ɓooyi wonde candidat Amsatou Sow Sidibé en fof kay Juma Dieng Diakhaté ɓen fof fof ngoni ngari ɗo ɗo lawol en jiya watanani min kam mbaɗen kom pose o candidat wa Pose fiiɓe candidat. je vais le faire inchallah ah bon elle a fait ça je vais essayer so diwi ɗon yimɓe yo jewtu kadi henna e banggue henna oɗo saaha joni Juma Dieng wone politicien ji mbaɗanan guure mabɓe walla guure mabɓe au lieu ko gotana walloɓe ɓe jaaha ɓe gotana goɗɗo saabu mi yi exemple uji a yiyat woni Fouta woni Dakar woni partout a tampanat yenna yimɓe henna e guure munen pina au lieu ka ɓe gotanma ɓeydanma doole beele ɓeyda wallude ɓe pinat ɓe jaaha ɓe gotoni mais rek beele ɗum kadi henna pusata kadi politicien ji janggo e jaam so yeehi ha oɗo yi avancé jejjita henna to gumminoto wona ɗum ɗon de ay kamɓe ɓe mbiyata keɓe funta yimɓeɓe te funde heƴani ɗo saaha wona punti si faɗem heɗem haɗanma wona question funti woni holɗum ɓe gaccata ko ha affaire o faando mais des mbiyaɗa fois walla wona neɗɗo ɗum avant ɗum walluma avant hunde hay darne kewa yimɓe joni hay goto ha nga ala en général wona ɗum tan woni waɗoɓe ɗum ɗon mais wona yimɓe fof mbatta ɗum tan ma he wona ɗum ayi waɗi he yimɓe hay sa taƴi gurma ngo hokkiɓe ɓe ñaami jam so mbiɗi yennude ɓe jennere ah mi sikkude neɗɗo kam waɗan neɗɗo He, kam waɗan heɗema arrogant noon mais fof kam politicien haade waɗanma arande hunde ko ala e politicien gasde mbawɗo waɗandema mbawa wallude ɗum comme hande exemple ha o joni o naari e gouvernement kesso o yeehi ndeysan Allah hokkimo hunde o andi cosaan mo ruttirimo toon te nde warantaɓe nde ko dañde mo ko yaakar ma wot ko heeɓi toon mais o waɗani pour kay ɓen ene puttinamo guire kam kadi e waɗi yimɓe kañumen dal guila ɓe gandi parti kamɓe ko ɗon tan ɓe goni ɓe mbawa changer hayso parti o maayi kamɓe mbiyata kamɓe ɓe mayde parti woɓe ne gondi mbaɗi e dignité eyyi kay comme exemple yimɓe wuuramen kamɓe yimɓe mbaɗi ɗum fidèle ganduɗa yimɓe wuuramen mbaɗi eyyi fidèle ɓen tan ganduɗa kamɓe dal ɓe dokki kartal tan ko feresɓe ɓe ko feresɓe yo gaño tan ndeysan te ɗum ɗon kadi ala ko mbawɗa hen hayso yiiɗi mbaɗnaɓe ko gasata neɗɗo ko babiraɗo goto min meeɗi yaade campagne e nder Fouta o wi kanko wuuro mabɓe ala courant ala e dara yo tampine koye mon mo addi on ndena min gomi parti Ablaye Wade mo addi on Ablaye Wade min mbiya o wi Macky Sall wi waɗa candidat hayso min meeɗa yiide Macky Sall hayso min anda Macky Sall ko Macky Sall gornami oɗon mbawi gummade jokon on waɗi one arande wa ala ko mbawɗa hen ko yidde woni ɗon e korsa ko yidde woni ɗon yidde on a wawi ɗum yidde ala mbawɗa a wawi ɗum plan joni wuuro mabɓe waɗi courant e ndiyam ala min nden mbayrimu ngon wuuro ɓeɗen kam ne wawi taw Macky Sall nani on message ɓeɗen kam o wawi nande wawi wasde nande nde woni président nde kono on babiraɗo mbeɗe wallahi e yeesam hunuko mo nofuramin hamin jooɗi o wi kaare tan o wi kam min kam Macky waɗnani min haydara min ganda Macky anda min kono min Macky ene welimi hayso ƴeftino labɓe fawe danam ko kanko gornami aɗa ko yidde won ɗon yani min Wourossogui to janomi ñanden campagne to an min ka baɗo voyage nde ka janoɗo janomi campagne to komi jiiɗo tan ko gandananɗa hoorema afre no weeli kam won sagara goto ne wiye Ousmane Sy o jeeya ko Wourossogui machallah wala yettode noon il est impec nde min gari galle o heew dag yimɓe a janta hayr tuɗɗa Allah yimɓe tan yimɓe noon haade mo ndeysan ko neɗɗo moƴƴo jaaƴo joom suuru makko aussi pareil ma molli ñang debbo mo si debbo mo to en no jeeya ko Sinthiou Garbo jeeya wuro ngo nooti momum ngo joom suudu makko machallah neɗɗo moƴƴo
hay nayeɓe jehoɓe mbawa hay yaade koyerumen ngara ƴewde oɗo suuko gorko allah mum wonde neɗɗo moƴƴo tedduɗo kaare siro dokko ñaw an kam beren ma leppir Non. an kaldirɗa e moni Masha Allah. quelque chose kadi ko gonga weeli allah min ko jimi ton ko mo yiɗi waade no wayni Ousmane Sy mo yiɗi min waade no wayni koy Wala neɗɗo ngara e wuuro ma tan hay goto hay ala keddotoɗo weeɓani koy weeɓani kay mo jeri wadde royu kar ɓeɓi nodde royu war noddeɗa wallahi yo allah xam na ko yimɓe tinno hamin ngari Ousmane Sy ari adde délégation muɗum ɓe ko garan politicien ko politicien moƴƴo poɗɗo oyof laaɓɗo reedu mbimami ñaw sukaɓe tokosɓe ɓe ganduɗa haydara Ousmane Sy sa nani minen machallah si sawani kamin o chance min gorko mo wursogi ne garmi ne min gari to min kam ko jimi ton ko waɗi kam yeem aha te inchallah min kam ko hooram gandu wiɗi waɗno mbaɗani machallah hami yaha wuuram tan min fof gara caro kam salma ari gui joro ay way daw samba no jeeta mo yerde bawa waɗi omo monta ɗo kalen kadi ɓe gandanɗa ɓe gona place go yimɓe gandanɗa politique ko intérêt kamɓe ɓe gandiri ɗum kadi Salma wona e Macky Sall salma kadi Macky Sall Salma wonda e Macky Sall Salma wonno ministre walla directeur Amin, directeur e entreprise goto amin ya rabbi fami Macky Sall jippo tan fina tan ya fo yiya gouvernement keso tan yenno yahay gouvernement o te ala fof koɓe keddantuno yenne e gouvernement keso gouvernement hade gouvernement keso o arde ɓen yimɓe par exemple yenne gouvernement Sonko yen ari tan te ala fof ka heddantanno e Sonko en ɓen gara tan jaha saga yenne gouvernement mais politique ko noon Politique ko noon. politique Politique ko noon. erema haalama rek ma leppa fof politique ala ndimago aɗa ngo tagui wima ala ndimago hande neɗɗo fof ko intérêt personnel mum yaha si hande kala mo jiiɗa so woni sago mo so wona ɓurɗo salnade ɓurɗo haɓanade wuuro woni aɗa waɗi waɗi tan ko jaalade leñol ɓe tan ɓe mbawi haɓanade yimɓe kañumen ko mayat tan ko opposant goni gonta parti pouvoir jamais kañumen jaɓata saabu kañumen jiiɗi ko hamnade kadi en waɗi yimɓe comme joni hande 2012 hewɓe kamnima Macky Sall gagnima Macky Sall gagnima woni président ɓe jii koɓe jinno yiide e Macky Sall koɓe jiyani ɗum ɓe paata parti goɗɗo e waɗi hewɓe ko ɗum jaltinɗo minen komi hamnima Macky Sall hande hamnini kadi tegnoma hamnade Macky Sall koye ko wonpo guiri haalpulareɓe fulɓe foof guiri mumen o momta ɗumen o ari no jiɗɗum wade ni o wayani noon mi faya banggue goɗɗo o hade mi daari welanimi kadi mi ummoto ene waɗi ko noon ɗum tagui ɗumen kala to jiiɗa hande politique yen jomum mbima kaari ko ni way ka ɗum waɗi mbimam kala naɗɗo hen naati e erreur comme hande noɓe mbaddata mo fof wiye kaari ko ni way taw soɓe jiidiri e koye mabɓe haaɓe gandodiri koye mabɓe ɗum comme hande no hakkude mboriɗi ɗi mbiyata ni jeer combat mum ha combat wuula jaw promotion ɓe dokkata ɗumen mbiya ɓe soɓe jiidiri ɓe ƴakkodira ɓe mbarodira jango soɓe potte millier dernière signature mabɓe soɓe potte mabɓe mbira wona ɓe keɓatno e plateau e dugda ha en ƴettodira kañum politique noon mbayi waɗi sa naari wiide min ko partiran goto tan guuram e komi ɗum ɗo tan ko ndimagam ni tan weeɓani woɓɓe kam ils sont fidèles quand même gonga kono woɓɓe kam ngala hen gaccini aɗa andi saaha wonko miijotoɗa henna politique jarani ɗum saabu an imagine an mawɗo kalifaɗo jaaha henna change parti te adan an wonno ƴettade henna ɓen sukaɓe hande pina jaaha to mabɓe haɓe nelma no cohlel to ko senni e place uji yimɓe ne ƴettoma hen mbiya hersata saabu an hanki an wiyanno politique ɓeɗo hay batte ganda henna ɓe gonduɗa joni ɓe hay batte ganda ɓe haɓe nelma no cohlel to ko senni e place uji haɓe ƴettoma politique jarani ɗum an mo ko ɗum waɗi andu tan no jaruɗa hen si sa andi no jaruɗa hen hay goto hurrata homo hen mais sa heeɓi kala pawɗo mo jibiji ko wayno jibiji en pawɗo mo caméra foof ŋaɓɓirɗa kasi mbiya ko ni mbay an on parti janggo kadi yana para o parti mo jennoɗa paya muɗum ƴeew koye rotere wotere joddotoɗa ngobo aɗa wayne ko penowo e nder galle ni mbe ƴeeha moon ara
i ode beren sen dokkano ko yiɗi ko tan kadi janngo yalta telle o si wallahi ko ɗum ɗon tan ko ɗum noon politique dal nden ɗo mbimami ko ɗum mbimami saha politique tagi miyam politique jara wadde wonde ɗo wadde ne warodiri e hoore mum ne ñamdiri e hoore mum ananɗa hoore ma ko passe temps rek jarani oppude mawnum pour nde politique jarani oppude minum pour nde politique wasi andude savoir vivre noon kadi min politique ndeno jarani politique ndeno woni temps lay wadden ɗiɗon affaire uji ɓeɗon parti nden ɗi woni ɓen min mbiyam en sammori joni ko politique vengeance woni ɗo guila oddide ari guila oddide ari guillen dañƴen bone guillen gandaren laamu ngu ko laamu vengeance ay laamu ɗo enen he halpulaɓe to gon en ñanda way darde o de yallah yaafami de jaafo ɗon kam ça dépend rek sans départ aran ko waɗi ko mbiron tawi mbirono sans départ e ɗum ɗo koɓe jiiɗi wadde ko ala bawɗo hande ɓe wadde ɗum honi hen ni taw ne mbawi wonde ni taw gondi koye goɗɗo e mani potana wonde carte tan sabu affaire o wayno yeehi woni ko ha wonti min gañirmi politique o joni wonti ko leñamago kadi min gañcirmi politique joni sa yimɓe fulɓe jiiya yimɓe tan woɓɓe leƴƴi woni e jooɗi e télé tan e jenna halpulaɓe ganda haaju mum e ngala hen ko innocent gonda hay vodde ni mbawa wodde ƴettoje ɗe noon anani hankkadi wonti ko mbiyam woni leñamago ɗum hankkadi wonti ɗo ƴettuɗa mawɗo killifa ne ya mbiya ɗum ƴettuɗa ɗum tan e dow zéro seremɓe men ɓe goppani seremɓe ɓe goppani haydara min ko ɗum ɓeyri musée min ɗiɗi ɓuuri ham musée politique ɗum woni gañci koɗɗo wonde bamma walla mamma woni ɓe ƴefta seremɓe ɓe nanna ɗum hen kadi e leñol halpulare moɓe keɓre télé ɓe meññi ɗumen haɓe ƴetta ɗumen mbiyani ɓe mbaɗani min ko ɗum ɓuuri kam anji mi yiiɗa sah hay halpulare watta candidat saabu mbimi halpulare ɓe tagui hande kam fof mbatti ƴettede ƴettama ha tagui ko hen jeeya ala probléme ko hen jeeya c'est la vie politique way noon politique way noon hande politique mami ko moylowol sa jooɗima ala ana ayi ke mbatte o an kay ke mbatte président ji aɗa fof ko mbiyata ƴettere ha taƴa jiya waɗe jomum poste ne ɓordema e dobe waɗa ɗum ko firti eyyi ko ɗum arani ɗum guila ari ko guila nguru halpulaɓe guillen enen keɓɗen ɗiɗon affaire uji ɗeɗon guilɗen guillen keɓɗen jafe jafe ɗeɗon halpulaɓe natti waɗede respecté kala toɓe jaaha ɓe ƴette halpulaɓe Demba Ndiaye Ndilane to jinga wona France en jii vidéo oɗon partout saabu ko halpular ko woni moye politique ko jiide Macky Sall o jiiɗani mon hay naada kono France yimɓe fof jii vidéo te vidéo ni muusi yimɓe mawɗo kilifaɗo jiiya worɓe en rewɓe ne jinga ɗum rewɓe woɓɓe ne pilma mbiya saabu ko halpular pëlla woni signifie hollum eyyi seremɓe men waliyaɓe men foof ko halpulareɓe gummi Allah ne hokki en nden ɗum ɗo kala mo jiiɗa hande dañi ɗo daraja koye halpular mawɓe seremɓe foof ko halpulare si won hande ko ɗum ɓe gañata nande ko ɗum gañata nande ko Allah waɗi ko ay polde hande eyyi ko ɗum ɗon ɓe mbi dudal mo Allah hubbi sa ñifata sa waɗi leggal tan ɓeyɗo roytude ɓenna jaaha eyyi sa andi kadi aɗa ɓeyɗo darɗon ɓerde ma ne bona soit passi moƴƴa par ce que noon de waaji o wi borom holi tangge maccalta pasti wala gorol tangga mum wulani ɗo noon de ko ɗum ɗo wonno émission amen hannde min kaali banggue politique donc mi hokka jaari ɓoynodire bandiraɓe tan ha dimanche prochain inchallah ko noon tan hannde kam ɓarnam ndu wuuli seeɗa ha neruji em nen puɗɗo musique kadi ka vrai politicien ane Salma kono kam min mbiyami hay goto o tag ɗum politicien wiide en warodire walla en ñamodire ɓi yumma walla mankare se jinnama e dow politique ko zéro soɓe gañi ko galleji mabɓe parmi ɓe mbi aran ko mbiyata ko nokku ɗo longuel mum fof ko huno mum fani fanana hayde huno goto ɗum noon hay goto aɗa jarani aɗa warodire walla aɗa haala haalaji bonni ha yimɓe darduma nde yitere janggo kadi gañiɓe ɓe mbiyama kadi yooɓe liggo ɓe gaña kadi mbaɗama kadi ɓe mbiyama kadi ñande wonde kadi saaha haɗani hay goto oɗon mbaɗa découragé jamais aduna mabɓe eyyi mi waɗi félicité kadi caisseur ensemble Dawda Moussa Dia nani hawre a heeɓi toon hunde kadi e leader am préféré idolam mama Oumou Bayla Sow mi salminima to gonɗa e gonirɗa mi salmina mi wima Sow pullo perejo eyyi min mbiyami somi mawni yo wonno mbaɗa ni e fit mo jiguiɗa o e cuusal mo jiguiɗa yomi jogo ɗum min Diary Ndiaye o mi salmini kadi mama Houley Camara debbo mo Paris la France kala ko mbammomi waɗat partagé kala ko neldumom hamo yiiɗi kala ko neldumom hay so jooɗi on nananima mo wiya kam ɓinguelam no gurɗa wuur ha kaaba nena en bannam ha tawa jeriñi suha ma foof mi salmini foof fansi Diary Ndiaye mi salmini kadi yeɓe o Pindi TV foof hande ɓadam ko wuldar
a jarama weltanam. Salma machallah ko noon tan hunde waɗi fayida so Allah ko andu tan aduna o haydara ko mere ko gasi ha laaɓi gonɗa jarani ɗo henna affaire politique jarani ɓe mbarnire koye mumen jaranima ɓurade ɓi yumma e dow politique kala laamiɗo ko laamotoɗo wala ko mbawɗen hen ɗum noon jarani violence jarani ɗo haydara jarani ɗo enen poti nangodirde koye mbaldirino koye men laamiɗo fof Allah hokku ɗum no jooɗori c'est ça l'essentiel gardiɗo meno yo Allah ɓoynum ɗo kadi situation men change ya barke Mouhammadou sallallahu alayhi wa sallam ɗum tan de min jiiɗi minen no wuuro ngo changer no fewiri e deere surtout ma deere nde hamin jiiɗi ɗum ɗo e wuuro he ɗum tan goɗɗum ala mayɓe ɗum yafude men ndeysan Allah han ɗum aali janna ko noon ndeysanam ewa mon leader préféré Ousmane si sawade gorko mo wuuro sooki min de kam aɗa weelimi toro te ɓi so mawni jimmi waɗa kono mbaɗa ni an e joom suudu ma molli ñang debbo jaƴƴo kara e siro moƴƴo duusa wawi jaɓal wawi duusde ganduɗa ɗo ho weeɓani neɗɗo jaɓɓa wawi jaɓɓaɗe hono wawa duusdema kono an machallah gacce ngalama cakkanam rek inchallah à la prochaine inchallah. Merci a jarama. Merci beaucoup, merci a jarama Salma. Donc ɗum ɗo wonno émission men hande min dokki on rendez-vous ha dimanche prochain so hawre welede Allah on jarama. Merci.